Baabu 370, ka Riyadu Salihina, darsu 6. Qala Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas wi, qala Nabiyyu, Annabajo sallallahu alaihi wasallam maaki, fa alfa dhalik ummu Ismail. Awa woowi ɗum ɗo nene Annabi Ismail on, o hetay kanko tuhibbul anas unsa, himo yiɗi ittodeede wula. Fa nazalu, ɓe jippi, ɓe weeri ɗon, fa arsalu ila ahlihim, ɓe neli faade yimɓe maɓɓe ɓen fof, fa nazalu ma'ahum, ɓen kadi ari jippi weeri ɗon. Hatta idha kanu biha, haa ɓe laatike ɗon ahla abyatin, ɓe woni yimɓe cuuɗi cuuɗi, wa shabba al-ghulam, suka on mawni, wa ta'allama al-arabiyya, o jangi haala arabu, minhum, e jungo ɓen ɗon, wa anfasahum, o woni huunde wootere e maɓɓe, wa ajabahum, awa o weli ɓe, hina shabba, ɓaa o mawni, falamma adraka, ɓaa o hewti jombugol, zawwajuhu, ɓe resini mo imra'atan minhum, sonnaajo jeyaaɗo e maɓɓe, bi maana ɓiɗɗo jom, ɓiɗɗo maɓɓe. Wa matat ummu Ismail, on sey nene Hajara, nene Annabi Ismaila faati, rahimahallahu, yo Allah yurme mo. Fa jaa Ibrahim, Annabi Ibrahima aroy, baada ma tazawwaja Ismail, ɓaawo Annabi Ismaila jombino, yutali'u, himo ƴewto tarikatahu, ɓeynguure ko acci kon, wallahi falam yajid Ismail, e o tawaali Annabi Ismail, o tawaali ɓeyngu makko, tawi ɓeyngu makko faatike, e ɓiɗɗo makko on kañum hino wirni, hino yehi kaburuure ɗaɓɓugol nguure. O tawi esira makko non, ɗum woni ɓeyngu ɓiɗɗo makko on. Fa sa'ala, o landi imratahu, ɓeyngu makko, bi maana ɓeyngu Annabi Ismaila on, anhu, fii makko. Fa qalat on, inni kharaja, o yalti, yabtaghi lana, himo ɗaɓɓana men, wa fii riwayatin yasidu lana, himo waañana men. Tuma sa'ala, refti o landi sonnaajo on, an ayshin, gaay nguure maɓɓe, wa hay'atihim, e mbaadi maɓɓe ndin. Fa qalat, sonnaajo on wi'i, a, nahnu, menen, bi sharrin, meɗen no ɓuriri bonirde, meɗen no e alhaali ɓurɗo e bonde. Nahnu, menen fen ɗo, fii diqin, meɗen e nder ɓitteendi, wa shiddatin, e satteende. Wa shakat ilayhi, o wulliti e makko tampereeji ɗin fof, qaala, wi'i, awa, fa idha jaa zawjuki, si moodi ma hewti, iqra'i alayhi salam, wi'u miɗo hiwro mo buy lanndo si tanaa alaa. Wa quli lahu, innanaa mo, yughayyir atabata babihi, yo sansu e kippe dambugal makko ngal nani. Ɗe kippe ɗo feewaano ɓoyli. Sonnaajo on nanataa ko haala Annabi. Falamma jaa Ismail, ɓaa Annabi Ismaila hewtiti, ka annahu, a sikkay Annabi Ismaila anasa shay'an, a sikkay o so'i goɗɗum, o sikkitiki goɗɗum. Fa qala, in hal ja'akum min ahadin, est-ce que goɗɗo araali on ɗo? Goɗɗo rurtaali lan ɓaawo am? Qalat, sonnaajo wi, naam, ko non woniri, ja'ana, ari men, shaykhun, mawɗo, kada wa kada, siforɗo ni, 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 ni. Fa sa'alana anka, o landi men fii ma, fa akhbartu, mi humpiti mo. Fa sa'alani, o landi lan, kayfa ayshuna, ko no nguure amen on wa'i, nguure men on sifori. Fa akhbartu, mi humpiti mo, anna, wonde enen, fii jahadin, hiɗen e nder tampere, wa shiddatin, e satteende. Qala, o inni, gasi, fa hal awsaki bi shay'in, est-ce que o wasiyino ma goɗɗum, o nelno ma goɗɗum ya? Qalat, o inni, na'am, amarani, o yamiri lan, an aqra alayka, nde mi jannganay ma assalam, hiwraandu, wa yaqulu, o inni, ghayyir, wo ya o sansu, atabata babaka, e kippal dambugal ma ngal, wo ngal feewa. Ala Annabi Ismaila maaki, dhaka abi, on arɗo ɗo, mo sifiɗa fii mun ko ben anni. Faqad amarani, gomɗi o yamiri lan, an ufariqaki, nde mi accitay ma. Ilhiqi bi ahliki, hootu ka ɓeynguure ma nden, mi accitii ma, hootu ka famille ma. Fa tallaqa, o acciti mo. Wa tazawwaja minhum, toujours o jombiti e junngo maɓɓe, ukhra, debbo goo kadi. Ay, enen, ay, ɗo baaba goɗɗo, hara ko jannguɗo, faamuɗo, himo inna o sonnaajo ma ɗo moƴƴere alaa, yo o accutu, o wi'a o sali. Si tawi baabaajo on wonaa faamuɗo, naa marɗo hakkil, way no jaɓino. Kono si tawi baabaajo on ko jannguɗo, faamuɗo, hayli, haray no foti wattaneede jeyiili. Fa labitha anhum, o ñiiɓi junngo maɓɓe ɗon, e ñiiɓi junngo maɓɓe ɗon Ibrahim, machallah, embere kon ko Allah tabaraka wa taala yiɗi. Summa atahum, refti o artoy ɓe ba'du, ɓawti ɗum kadi. Falam yajidu, toujours fahin o tawaali Annabi Ismail. Fa dakhala, o naati, ala imraati, ka ɓeyngu Annabi Ismail. Fa sa'ala anhu, o lanndi fii makko. Qalat, o wi, kharaja, o yalti, yabtaghi lana, himo ɗaɓɓana men nguure. Qala, Annabi Ibrahima lanndi, kayfa antum, ko no fewndorɗon? Wa sa'alaha, o lanndi mo, an ayshin, gay nguure maɓɓe, wa hay'atin, e mbaadi maɓɓe. Fa qalat, o wi, wallahi mawɓe, nahnu bi khayrin, meɗen e jam, wa sa'atin, e yaajeende ɓitteende wala. Wa asnat ala Allahi ta'ala, o manti Allah, o weltani Allah. Fa qala, Annabi Ibrahima lanndi, ma ta'amakum, kon ɗon ñaametee, kon ɗon ɗon ñaamde? Tuma nde o annduno ñaametee ko ɓura yiɗeede e junngo maɓɓe ko teewu, qalat, o wi, allahamu, ko teewu. Qala, fama sharabukum, kon ɗon njaram mon, kon ɗon yarde kon? Qalat, o wi, alma, ko ndiyam. Qala, Allahumma barik lahum, Allah waɗan ɓe barke, fil lahmi wal ma, tew e ndiyam. Qala nabiyyu, annabajo sallallahu alaihi wasallam maaki, wa lam yakun lahum, tawi laatanaaki ɓe yawma idin, nden ñande, habbun, aɓɓe. Walaw kana lahum, hara laatanino ɓe, da'a lahum, o du'anto ɓe, fihi, e ɗum ɗon kadi. Ko tew tun e ndiyam ɓe marno, ko ɗum waɗi siko ɗum ɗon ɓe du'ana. Si mo marno gabbe kadi, annabi Ibrahima du'antono ɓe ɗum kadi. Qala, wi, fahuma, e ɗin ɗon ɗiɗi, la yakhlu alayhima, ɗi lannata e jungo maɓɓe, ɗi weddota ko haa ɗum hay e gotum, bi gayri Makkata, ko tan a Makka, illa lama yuwafiqahu, illa lam yuwafiqahu, so wona ɗi hawrondira e ɗum, bi mana ɗiɗo ɗiɗi wirnodata, ɗi saɗidata Makka legoy. A fi riwayatin, ari fillahi, fa jaa, wari, fa qala, ayna Ismail, honto Ismail ma? Fa qalat imratu, ɓeyngu makko wi, dhahaba, o yehi, yasidu, himo wañano yamen. Fa qalat imratu, ɓeyngu makko inni, ala tanzilu, mawɓe e jippe weere toole, fa tat'ama wa tashraba. On sey annabi Ibrahima ɗaɓɓiri ɓe ñaamete e njaram. Qala, o inni, wa ma ta'amukum? E fa tat'ama, ñaama, wa tashraba, yara, toole, ñaamo, yaro, nafo ɗon mawɓe. O annda ko baaba mawɗi makko ni, kono moƴƴo ko moƴƴo tun, yo Allah hawrindin en e sonnaaɓe moƴƴuɓe, enen e ɓiɓɓe men worɓe ɓen, e julɓe moƴƴuɓe ɓen fof. Amin. Qala, wa ma ta'amukum, kon ɗon ñaamete mon on ɗo? Wa ma sharabukum, kon ɗon njaram mon ɗon? Qala, to ta'amuna, ñaamete men al-laham, wa sharabuna al-ma. Qala, Allahumma barik lahum, Allah waɗan ɓe barke fi ta'amihim, e ñaamete maɓɓe, wa sharabihim, e njaram maɓɓe ɗan. Qala, o wi, fa qala Abul Qasim, Nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam maaki, barakatu da'wati Ibrahima, a wi barki du'a annabi Ibrahima sallallahu alaihi wasallam. Qala, fa idha ja'a zawjuki, si moodi ma hewti, faqra'i alayhi salam, wi miɗo hiwromo. Wa murihi, yamirmo, yo tabbita atabata babihi, yo tabintin kippal dambugal makko ngal. Falamma ja'a Ismail, ba annabi Ismaila ari, qala, wi, hal atakum min ahadin, taw si goɗɗo ari on ɗo? Qalat, sonnajo maaki, na'am, atana, ari men ɗo shaykhun mawɗo, hasan al hay'ati, labaɗo mbaadi, wa asnat alayhi, o manti fi mawɗo moƴƴa. Fa sa'alani anka, o landi lan fi ma, fa akhbartu, mi humpitimo. Fa sa'alani, o landi lan kayfa aishuna, kono nguure men on wa'i. Fa akhbartu, mi humpitimo anna bi khayri, wonde enen hiɗen e alhaali moƴƴo. Qala Ismaila, mi wi, he, fa awsaki bi shay'in, o wasiyino ma goɗɗum? E qalat, sonnajo wi, na'am. Yaqra'u alayka salama, himo hiwro ma, wa ya'muruka, o yamirima an tusabbita, nde tabintinta atabata babika, e kippe dambugal ma ngal. Qala, wi, dhaka abi, mo sifita fi mum ko ben an non teddungal ma. Wa antil atabatu, ko a woni kippal ngal. Amarani, o yamiri lan an amsiki, nde mi jogirta ma, mi danko ma wonde. Summa labisa anhum, refti o ñiiɓi gaay maɓɓe, masha Allah, kono ko indahum haani wonde. O ñiiɓi ka maɓɓe ɗon, masha Allah, bere kon ko Allah yiɗi. Summa jaa, refti o ari ba'da dhalika, ɓaawo ɗum no, wa Ismail, tawi annabi Ismaila yabri, e himo moƴƴina nablan daga lahu, dagawal makko, himo setta dagawal. Annabi Ibrahima yaltiti tahta dawhatin, e ka ley ayde, qariban, no ɓatti min Zamzama, ka fello Zamzama, o hayni ben makko. Falamma ra'ahu, ɓaawo haynike ben makko, qama ilay, o yimmi faade ben makko directement. Fa sona, o geri kama yasna'ul walidu, e wano jibinɗo gerdata bil waladi, e ɓiɗɗo makko on, wal waladu, e no ɓiɗɗo gerdirta kadi bil walidi, e jibinɗo mo, ɓe gerdi non. Qala, o wi, ya Ismail, kajo ɓiɗɗo Ismaila, inna Allah, Allah amarani, o yamiri lam bi amrin, fiyaake. Qala, fasna'hu ma amaraka rabbuka, ko joom ma yamiri ma kon baaba. Qala, wi, wa tu'inuni, e a wallay lan. Qala, wi, wa u'inuka, mi wallete baaba. Qala, wi, fa inna Allah, Allah amarani, o yamiri lan, an abni, nde mi mahata baytan, suudu ha huna ɗo. Wa ashara, o sappi ila akmatin, faade nokkure murtafi'atin, towunde, ala ma hawlaha, e nden nde woni takku mum, takku muɗum ɗon. Fa inda dhalika, ko ɗon, rafal qawaida, ɓe ɓanti tugaale ɗen, minal bayti, ka suudu Kaaba. Fa ja'ala Ismail, annabi Ismaila wonti ya'tihi, mo adda, bil hijarati, kaaƴe ɗen, wa Ibrahim, annabi Ibrahima, yabni, hino mahude, ɓiɗɗo makko no addude townanamo, kanko himo mahude. Hatta idha irtafa al bina, haa ɓaamaadi ndin toowi, ja'a bi hadal hajari, o addi noon nden hayre, ko noon nden hayre, hayre ɓaleere nde, nde yi'oton no nun ne. Fada'ahu lahu, o wallinani mo nde ka leydi, fa qama alayhi, o dari hoore nden ɗon, o dari hoore mayre. O hawtay kanko yabni, himo mahude, wa Ismail, annabi Ismail, Yunawilu hijarata, mo no townande mo kaaƴe ɗen, ko ɗum birikiije ɗen. Huma, kamɓe ɗiɗo e nder ko ɓe mahata kon, yaqulani, hiɓe innude, "Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim." Allah, min kadi mi torike ma. Ɗi tafsirji ɗi min waɗude ɗo, Allah, a yi'i ŋoŋre koni mum, a yi'i ndaygu hum fanɗu kon yurnagol koni mum, a yi'i joltingol hito kulol, wota nane hito, wota ɓe mi wondi ɓe nan hito an, sakko ɓe yaltina lan, sakko ɓe ñaawa lan, sakko mi heɓa hakke maɓɓe. Allahumma ya hayyu ya qayyum, min kadi jaɓanan ɗe golle an ko min gollude ɗo, ka woni nanowo du'a, waɗana lan barke muɗum, ya rabbal alamin. Rabbana taqabbal minni hadha tafsir, hadha al-qira'a, hadha al-amal, innaka anta samiul alim. Wa fi riwayatin, naade filla, inna Ibrahima, Nabi Ibrahima, kharaja, o yaltidi bi Ismail, wa ummi Ismaila, e nene Ismail, ko riwaya go wona ɗen addanede, mana ko yiltitagol few. Ma am no wonde maɓɓe shannatun, sakum, fiha, ino e makkum, ma un ndiyam. Fa ja'alat, wonti, ummu Ismaila, nene Ismaila, tashrabu, himo yara, min ash-shannati, immorde bidon hun kun, fa yadirru labnaha, ko ɗum woni himo enɗi makko ɗi hino tuɗa. Ala sabiha, e boobo makko on o muynina mo. Ko ni ɓe gerdi hatta kadima Makkata, ha ɓe hewti Makka. Fa wada'aha, o wallini sakun kun tahta dawhatin, ka ley aynde. Thumma raja Ibrahim, refta Nabi Ibrahima rutti ila ali, ka ɓeygure makko nden to Palestine. Palestine. Fattaba'atuhu, jokkiti mo ummu Ismail. Hatta lamma balagu, ha ɓa ɓe hewtoyi Kada'a, e nde nokkure wiyetende Kada'a, nadatuhu, nene Hajara noddi mawdi mum, wa min wara'ihi, tawi mo ɓaawo makko, o inni, "Ya Ibrahim, ila man tatrukuna? Ko mbonɗa min accudude e muɗum?" Qala, Annabi Ibrahima jaabi, andi o riwaya to wonde Annabi Ibrahima deƴƴuno. Ɗo non o jaabi, "Ila Allahi, ko Allah men ma accudude e mum." Qala to, nene Hajara landi, "Raditu billah, amin kadi mi weltori, mi jaɓiri fi Allah." Faraja'at, kanko sonnaajo on o yilti. Waɗen pause. Onon sonnaaɓe hannde, ɓe ndaare si ɗum ɗo heƴa e hoore mo. Onon kadi yondinani moodi mo. Si moodi ma jombiima, kala ko tawruɗaama ka dewgal, e cellal, e yaajeende, e tampere, e satteende, jaɓu ɗum, weltoɗaa, suɓoɗaa Allah. O ja'alat, o wonti kanko sonnaajo, tashrabu, himo yara, mina saniya, e kun saakun ndiyam, wa yadurru labunuha, enɗi makko ɗi hino toɗude. Ala sabiya, e boobo makko on ko muyna Annabi Ismail. Hatta lamma fanal ma, ha ɓaaɗan ndiyam lanni, qalat, o wi, "A, law dhahabtu, hara mi yahuno, fa nazartu, mi ndaara, mi jinda, mi ɗaɓɓa, la'alli, no gasa mi ahissu ahadan, mi so'ay fii goɗɗo, mi yewtida e makko, no gasa mi yiida e goɗɗo legoy." Qala, o inni, fa dhahabat. O yehi, fa sa'idat, o ƴawoyi as-Safa, ka fello Safa, fa nazarat, o ndaari, wa nazarat, o ndaari, hal tuhissu ahadan, taw so so'ay fii goɗɗo. Kono enfin, falam tuhissu ahadan, o so'aali fii gooto. Falamma balagatil wadiya, ɓaawo hewtoyi ka aynde, sa'at, o yehi, wa atatil Marwa, o ari Marwa, o yehi sa'a Safa, o ari Marwa. Wa fa'alat dhalika, o gerdi non ashwatan, laawi laawi, haa timmi laabi jeɗɗi. Summa qalat, refti o wi, "Law dhahabtu, hara mi yahayno, fa nazartu, mi ndaara, ma fa'ala sabinukum, boobo hun an waɗi." Fa dhahabat, o yehi, fa nazarat, o ndaari. Fa idha huwa, tawi ɓiɗɗo makko ala haali, ko mo Allah ayni non, tawi on no e hoore alhaali mum, kanno a sikkay kanko, yanshahu lil mawt. A sikkay himo e fii maygol, a sikkay himo faɗɗa faɗɗere mayde, hakke ko boobo ko woni ɓittike ɗon ka e heege. Falam ya'urraha nafsuha, ɗum ɗo waawaali wallinde wonki makko kin, waawaali mo weltinde ɓernde nden, kanko nene Hajara. Fa qalat, o maaki, "Law tuhissu ahadan." Ah, hara o so'ayno fii goɗɗo. Hatta atammat, haa o timmini, sabu an laabi jeɗɗi, mo doga yaha Safa, arta Marwa, ndaara boobo makko on, doga yaha Safa, arta Marwa, ndaara boobo makko on. Haa timmi laabi jeɗɗi. Summa qalat, refti o wi, "Law dhahabtu, hara mi yahayno, fa nazartu, mi ndaara, ma fa'ala, no ɓiɗɗo an wa'i." Fa idha hiya, tawi yo kanko bi sawtin, imo nande hito, o wondi jaka e hito wil. Fa qalat, o inni, "Aghis, awa faabo an hito wonɗo wolde. In kana, si laatike, indaka, ka maaɗa, khayrun, ko moƴƴi." Fa idha Jibril, musiɓɓe julɓe, jentiiɓe lan, tawi yo jaka ko Sayyidina Jibril, sallallahu alayhi wa sallam. Fa qala, o maaki, bi aqibihi, o wowliri ɓaawo makko ni, hakada, ni, ni, ni. Wa ghamaza, Ko ɗum woni o wi'itori bi aqbi codduli makko ɗin legoy, codduli makko ɗin ka koyɗe. O himo wowlirde ɗin, himo dampirde ɗin ɗon alal ardi ka leydi. Tun fambataqal ma'u, ndiyan ɗan bulliti. Fadahishat, muga, paniki. Ummu Ismail, nene Ismail. Fajalatu, wonti tafinu, himo ñeɗa, himo ñeɗa yara, ñeɗa looto, ñeɗa yarna ɓiɗɗo makko on. Wa dhakara al hadith, o janti hadith on bi tulihi, no juutiri non fof muɗum. Kono, nde tawno riwaya ɗon, riwaya toon ila ɗo fotti yiidi, ko ɗum waɗi ɗo si ɓe raɓɓinɗini ɗo hannde kadi ɓe addaali mo fof. Jooni si ɓe adday koydi tikon haray ko fillitagol no feƴƴiri to non. Anndaa son faami. Koko luutondiri kon ko ɗum ɓe addi. Rawahu al-Bukhari, ko Imam Bukhari on ko filli bi hadha riwayati, ɗi ɗo filleeji kullaha ɗi fof. Ɓe firanden ad-dawhatu ko mi wonno en wiide ko dunkire nden, ko wiyetee ad-dawhatu, ash-shajaratul kabiratu, ko leggal janal, leggel janil. Qawluhu, konngol makko qaffa o hucciti, ay ɗon en hawriti, ay walla o hucciti. Wal jariyu, ko wiyetee jari, ay ar-rasul, ko nelaaɗo. Wa alfa ma'nahu, firo mum wajada, o tawi. Ko ɗum woni alfa, o tawi. Nene Hajara. En wino to alfa wiɗen o woowi, kono ko jaka ko wajada o tawi. Qawlu, konngol makko yanshahu, ay yashhaqu. Ko ɗum woni himo faɗɗe, himo faɗɗe. Annabi Ismaila yanshahu lil mawt, himo faɗɗane fii mayde. Wan Sa'id ibn Zaid, ƴettama Sa'id ibn Zaid radiyallahu anhu, qala, wi, sami'tu, mi nani Rasulullahi, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, yaqulu, ɓe maaka, al kama'atu, ko wiyetee kama'a, mi anndaa ko wiyetee kama'a de, no gasa ko faɗɗegol, no gasa ko façon ñaametee hum. Nelaaɗo maaki ɗo, ala kulli hal, al kama'atu, wonaa faɗɗegol, ko innde ñaametee hum ni. Wo kama'atu minal manni, wo ko jeyaa ɗum e man, bi maana lacciri waɗaade njuuri, ko jippantonoo kon bani Israila ka tiiha ko Allah jippinanaynoo ɓe kon ɓe ñaama. Wo kama'a ko jeyaa ɗum e ɗum. Wa ma'uha, ndiyam muɗum ɗam, kañum kama'a, shifa'un, ko lekki lil ayni, wonande gite, ko lekki gite, musu gite. Muttafaqun alayhi. Hadisi on ko fottanaaɗo. Haray musidɓe julɓe, babu 370, ko ɗo woni ko hatti timmidiiɗo e darsuuji jeego, dambugal ngal hino juuti, rewtoɗen moƴƴa. Kala ko en faamaali, numéro téléphone ji ɗin e hino, 664 60 53 09 ka Areba. Ka Orange 628, même numéro. Ka Celcom 657, même numéro. Ka Intercell 631, même numéro. Ka email on waɗay Abdoulaye Kala. Haray ɗon kadi email on sansama jooni ko abdoulaye.kala@gmail.com. Facebook, YouTube, Skype, Google, fof muɗum haray ko ɗon ko humtondirten. Musidɓe julɓe, jemma on toowi, wondiɓɓe ɓen ɗaanike ka nder suudu, ko ɗum waɗi si to ngonno jolti. Kono inchallahu taala, nde tawno machine wona ɗo gollireede on, Allah arsiki en jooni ko machine laaɓuɗo poy deeƴuɗo, haray miɗo tanƴini so jentini noppi moɗon ɗin, haray on nanay. Wallahu a'ala wa a'lamu.